Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe on daɓe jeyngol Flaku TV. Mi silminake dow moɗon, mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu. Ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. Hande bo min lortake ɓe tinnoje fere fere. Tinnore nde min gaddani en hande ɗum tinnore deidei ko larani hala WhatsApp, lawol ngol a tokkata a yaha sécurisa deidei to wodi numéro goɗɗo fere mo a yiɗa, ko da ɓe jaɓi téléphone maɗa, goɗɗo nasti nder WhatsApp maɗa yi'a conversation maɗa ko gewtitita be yimɓe. En andi ɗuɗɓe nder meɗen yake fere woɓɓe ɗon gaɗa banni, sai a tawa goɗɗo jaɓi téléphone maɗa o nasta nder WhatsApp maɗa, ba hunde fere o larata sai o yaha o nasta o yi'a deidei conversation maɗa be goɗɗo ferejo, musamman hakkunde yake fere a tawan ko a sigo téléphone maɗa ko debbo maɗa wara hosanga o yiɗi o nasta o lara o yi'a an be wane ɗo kam ko gewtidi ton, ma bo an debbo sigo téléphone maɗa gorko maɗa wara hosa o yi'a ha o nasta o lara an be wane ɗo kam ko gewtidi ton, to hakkilayi to o yi ko gewtidi ɗon ma yake fere ha ka sunamo ha non meɗo ɗum wadda lural. To a mari haje a sécurisa a wanna ɗum kode ko pattern ko deidei shemani en kamɓe ko nandi be majum, a wawan gaɗa a warta ko da o hosi ha o nasta dow numéro mai o lara ko gewtidita be oɗo mai ɗo o fotayi o lara, a sécurisa ɗum ni warta o fotayi o lara. To ɗum wari o nasti dow numéro mai sai ɗum ƴamamo deidei kode mai ɗo waɗan koda o inno ha o lara ko gewtidi ton mai ɗo o fotayi o lara ɗum. Misalu mai ɗo mi wara misalu mi nasta misalu nder WhatsApp am ɗo, jotta nda numéro oɗo ɗo, nda numéro Awwal Jibo ɗo, to mi waranno mi nasta dow numéro mako banni, to mi nasti dow numéro on lari ɗum ƴami am deidei pattern, sai to mi waɗi pattern mi itti, jotta to o wari o nasti ɗum wala ni ɗum o anda deidei kode mai ɗo o fotayi o nasta. Amman to o warano o nasta misalu dow numéro haka, nda numéro haka Adamu Haruna, to nasti dow majum ni direct tan mi tammi o dari ɗum nastake, o wawan o lara deidei conversation ko min gewtidi be goɗɗo ko nandi be majum. Amman dow numéro haka Awwal Jibo to o wari o nati dow maka banni ni a lari ɗum ƴami deidei pattern, to ɗo a wawan tokka gaɗana numéro ji himɓe maɗa fuu to a yiɗi, ko bo a sufta ɓen ɓe a yiɗa ɗum lara conversation maɗa be maɓɓe. En andi wodi goɗɗo ferejo ɗon a fotayi kaɗamo jaɓugo téléphone maɗa, ma bo a fotayi kaɗamo har nastugo deidei WhatsApp maɗa, amma woɓɓe fere to jaɓi WhatsApp maɗa, téléphone maɗa nasti WhatsApp maɗa sai tokka ɗon lara conversation maɗa be wane, ha mi yi'a wane be wane ɗo kam ko ɓe gewtiditta e ko nandi be majum. To a wawan a sécurisa ɗum a waɗa ɗum banni man ɗo. Dalila mai ɗo min mbi'a cuwa min gaɗanayi tindinore man ɗo. Amma hedde ko mai ɗo miɗo toro deidei kala ɓen ɓe abonayi fu tangi jite warugo less ragal jungo moɗon nyamo ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo, on gara on mema dow maji banni, ɓawo to on memi dow maji on dari alama kungel fere wari banta alama lenguru, sai on mema dow magel banni, ɓawo to on memi dow magel on dari ko garti hankon taton, sai on mema ngel dow, to ɗo on hokkata on deidei kala nde min gerbi vidéo kesol fu on dara ngol be koyɗum. Nonnon tan gejjite warugo deidei ha alama kolel like ɗo, on gara on mema dow magel, to on memi dow magel on gi ngel garti amblé ɗo on hollata deidei vidéo mai ɗo ngol fottani on. Tan gejjite warugo ha less babal commentary on accana min commentary je encourage min heɓa min gaɗa ko waddunogon vidéo ji tilimɗi. Nonnon miɗo toro on tan gejjite warugo deidei ha babal alama sharing ma bo partage ɗo, on partage lien vidéo mai ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi be majum, heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. Arande man ɗo ni to a wari a mari haje waɗugo ɗum sai a nasta dow numéro haka mai ɗo ka yiɗi waɗango banni on, misalu nda numéro haka, numéro ha Adamu Haruna hanka on mi yiɗi mi sécurisa, sai mi wara mi nata dow maka banni, ɓawo to mi nasti dow maka sai mi wara mi mema ha dow inde mai ɗo, ha dow inde man banni a warata a mema, ɓawo to a memi dow inde man ɗum waddante banni, sai a dirta o less ɗo, sai a wara nda ɗo ha linyol ngol ha ɓe windi deidei sécurité, ha ɓe windi deidei a sécurisa kuje ɗo mai sécurité, sai a wara a clika dow majum banni, ɓawo to a cliki dow majum a yi ɗum waddanima jotta ɗo pattern a yiɗi a waɗana ko pin, jotta kam pattern ko min fotoɓe pattern banta shema a yiɗi a waɗana ko pin numéro ji, to je a sufti fu misalu min mi wawan deidei ko nda ɗo troisième ɗo ko fingerprint banta empreinte digital ɗo, a wara ha misalu to téléphone maɗa mari empreinte sindi a takkata hondu maɗa ɗo ɗum itto je to a sufti, to jotta min mi wawan mi sufta misalu mi waɗa pattern deidei on mi sufti, sai mi wara mi clika dow majum banni pattern man, ɓawo mi cliki dow majum ayi ɗum waddani am mi sufta deidei pattern je to mi mari haje, jotta mi wawan mi sufta misalu banni ayi mi waɗi banni mi sufti banni, to jotta kuje ɗo mai ɗo numéro mai ɗo ɗum sécurisake, jotta to mi wurtotono banni ayi lari ɗum ƴamtake am, to mi wurtotono banni tan sam goɗɗo wara jaɓa deidei téléphone am mai, to goɗɗo warano jaɓa téléphone am wara nasta dow WhatsApp am dow numéro ha man banni, nda numéro ha mai, to wari o cliki dow maga ni mi tammi on dari deidei ko ɗum waddani mo, ko yiɗi o nasta to warano o waɗa misalu ko banni o wara o waɗa a lari ɗum salake, o lora o waɗa banni ɗum salake, sai to o wari o waɗi elle je mi wanno banni elle ɗo ni a lari ɗum maɓɓitake, sai an mai ɗo anduɗo deidei shemaji a waɗi mai, sai a tabbitina a waɗi shema deidei je a yejjititta, a waɗi shema bo latti ɗum goɗɗo heftata ɗum be law, to ɗon lawol koyngol ngol tokkata gaɗana ɗum, ko ɗum numéro haka marra haje deidei a wawan gaɗanaka. To a mari haje ha désactiva ɗum man ɗo bo misalu mi yiɗi ha mi désactiva misalu ko je Awwal ɗo, misalu nda je Awwal to mi nasti dow majum ayi ɗum ƴamiyam hanko bo je mako banni on mi wanno je mako man ɗo, to mi mari haje mi désactiva ɗum sai mi wara mi mema dow inde mako mai ɗo ni,
to ɗum wadduno yam mi tammi a laari de ko larani ala sécurité man ɗo déjà ha ɗo ɗum holli alama cléyel to mi mari haja mi kublito ɗum sai mi clika dow magel banni ayi ɗum ƴamiyam mi itta mi tabbitina mi itta de kuje ɗo heɓa ɓe tabbitina ɗum min on waɗuno ɗum sai mi waɗa ni sai mi itta ayi ɓawo mi waɗi ni mi ittini a laari de ha alama cléyel go wonno ɗum digel dilli jotta ko mi wurtotono mi lorto ɓawo banni mi loro mi naati to dow numéro awwal mai jotta a laari ɗum naati tan wala ko yaari ɗum ɓe ɗum jamayam de ko larani hala kuje ɗo to ɗon lawol koygol ngol tokkata de gaɗa ɗum a sécurise de WhatsApp maɗa ko numéro goɗɗo on mo a yiɗa to goɗɗo jaɓi téléphone maɗa nasta laala ɗum ngam may ɗo on jarama ɗon tinnore famare nde mi waɗi mi ha mi tindina on amma miɗon martina tinnore nde may ɗo nde mi tindini ha GB WhatsApp isin yo WhatsApp on ɗum watta dede ɓen marɓe WhatsApp messenger ko WhatsApp business ɗum wala waɗa ha WhatsApp messenger ko WhatsApp business ɗum wala waɗa ha WhatsApp messenger be WhatsApp business sai isin GB WhatsApp yo WhatsApp fuat e ko nandi be maji kanji on gatta isin tindinore nde mi tindini ɗo banta WhatsApp messenger e WhatsApp business ɗo ɗum wala waɗa kanjum sai dai isin tindinore nde min tindino ha ɓawo dede video meɗen calinogol mi tammi on paami ngam mi andi ɗuɗɓe to hakkilai to pondiri ɗum be WhatsApp messenger ko WhatsApp business ɗum waɗanaɓe ɓe ɗo ɓe mbiya ɗum waɗa ɓe gaɗa ko wolwanko yam dalila mai on waɗi mi matini on ɗum wala waɗa WhatsApp messenger ɗum ha GB WhatsApp isin yo WhatsApp ko WhatsApp fuat e ko nandi be maji ko WhatsApp please ɗo on dede isin tindinore nde nde mi tindini ɗum waɗata amma ɗo on jarama tangejiteɗi de partage gol yeman ɗo heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta dara tangejite waɗugo commentary e dede on accana min like on jarama sakiraɓe ɗum derrawo moɗon Adamu Haruna sai to en fotti ha dede tinnore meɗen tamminde warugo yeso. Wassalamu alaikum.